ndoke ɓe binda nan bara Paparnya notif ni. Itu mau ada ni. Wonen jotnaɓe woni e anda ɗum hokkami seeɗa min kefta dañdeji amen binda ɓe binda o ndare place gotal ni ɓe cool winda ɓeɗo yimɓe nayanot darɗeɗo walla yimɓe ta ɓen tan yuji ɓe yimɓe amin waktu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yeeɓoɓe Jeeri TV ɗo e Mbalka Takki e Taliji onon fof min calminimon calminali julɗo e julɗo neɗɗo e Bandum hande noon eɗen ɗo e Mbalka Takki ɗo nokku ɗo forage ɗo addi men ɗo ko binditagol waklitoɓe kayitaji mumen oɗo en gonti ɗo e worɓe fulɓe rewɓe fulɓe nan ɗo daari e Takki e Taliji hande oɗo subaka le 28 mois 2021 ene gaari waklitde binditagol mumen pour artirde ɗo e gendi mumen ɗo ɓe daasi mbotuji mumen ande wotoyde nokkuji goɗɗi ina mawnina toon goppuno kon Alpha Seynil hono jiiruɗa ngol ɗo binditol hande beele no waɗi caɗele walla ala caɗele sagal yettude Allah e julde Rasul sallllahu alayhi wa sallam min calmini Jeeri TV kadi min beltima no feewi kadi eyyi ceerno namdiɗa ko ina waɗi caɗele saabu ko balɗe ɗiɗi dokkaɗen ɗo ede ñande vendredi o e hande dimanche hande o ɓe gaari ɗo ko vendredi hunde ne heewi caɗele ɓe joftoyi wiite ganina ɓe dewani ganina ɓe ñalli toon hande ɓe garti ɗo ede kono balɗe ɗiɗi tan rokke ɗum e Takki e population Takki ne wayi hewde wayi yaajde waɗe balɗe ɗiɗi ɗum famɗiri men e toɓoji ɗi e jangarta ɗi auto ji ɗi e yiɓɓe arde donki arde ɗum ɓo balɗe ɗiɗi moƴƴani men moƴƴi ko dokka ɗen ko ɓurɗo balɗe ɗiɗi boni hayso yowon haysene balɗe sappo siko en dañi ɓe dokka men ɗum tagata nokku men yiɓɓe changer votant men fof mbawa changer votant men voɗɗo e Takki e ina heewi caɗele noon ceerno ina heewi caɗele beela ɗum ɗo so waɗanoma wiye hande ko wuuro kaari en windoyte janggo ko wuuro ga walla hande ko funnague Mbalka walla hande ko hirnague Mbalka waɗe hakke yontere beele ɗum ɓurata noon ɗum ɓurata waɗama hande ko yo yaaha wuuro Aliou Sène Demba Cilé janggo wiye Fete Lawɓe ɓawo janggo wiye Duunuɓe ɓawo to wiye Ganina wuuro Safalɓe e wuuro on mbi wiyete Ibnu en to wiye ko toon Leeriyel wiye ko hande ko wuuro Ibnu en toon watte noon moƴƴirta nden kala howmo hoddiɓe ma gar ɗo wone wuuro ngo bindito ko enen foof tan wiide yen kawriɗ ɗo ede ɗum heewat caɗele no feewi ɗum ɗo fof saabi ɗum holko saabi ɗum cikkuɗa saabi ɗum ko wasde wallede wasde hebde commune koye men sen kemno commune men ɗum ɓo o ɗeɗo caɗele fof en dañata ɗum eyi si Allah rokkun men keɓɗen commune koye men certuɗen en fanayi ɗum ɓo fof ɗeɗo caɗele fof en dañata ɗum eyi tagui men wontan enen ken jiggotoɗo noon jiggoɗo tan koko dañƴa eyi o wawa jiggade ko yoni jarama Alpha Seynil min beltima e haala ma ɗum ɗo fof waɗi ɗum ken nokkanteɓe sinno ko enen nokkananno komin ƴelananno komin wayatani oɗo gorko pullo ko wiyete ko Abou Saydou Raky ummi ko ha Matam ko toon jangganno ari ɗo ko yidde winditade ɗo ko Tane Sambana ɓeɗo taniraɓe mumen koye diɗɓe ɗo jeeya an holno jiruɗa ɗo henne eyyi waleykum salam on calminama on juurama on beltanama binnugol nden waɗi caɗele seeɗa saabu ñalelji men ɗo min ñayni guel subaka ha heeri te min dañani ha hanki min gari mi anda noon tawma leere noon on calminama waɗanno goofo somi jeehi wuuro hani kaari jangɓe jaaha wuuro kaari ɓuuranno foftude kono balɗe ɗen pamɗi saabu hanni tan ɓe okkuno janggo gasata eyyi mi calmitama ɗo jarama oɗo ko Tane Sambane Tane Paflari wonande nanoɓe Paflari Tane Paflari woni ɗo e gorko Jambar oɗo noon inde nde kadi Moussa gorko Moussa Diallo walla Moussa Ba hoole guure men to ummiɗa caggal de calminɗa Jeeri TV e yeɓoɓe Jeeri TV hakkude wiyete
wi hakkunde ɗo a wiide gaɗa woro Alias hirnankenka kono mate ala inde wuro ngo leeri ala ɗo e Mbeelon Kodiole Mbeelon Kodiole oɗo gorko Moussa Ba ummi ko ha Mbeelon Kodiole ma won fadde kilométre uji no foti ma won fodde 10 kilométre neɗɗo ummo fodde 10 kilométre arde yidde winditade waklode ɗum ɗo muɗum wotanno ko Jolof en walla nokkuji goɗɗi bandam ɗum no waɗi caɗele yo maire o ƴewtindo ɗum ɗo en ha toon ummiɗa ceerno Moussa Ba te adduma ɗo addimi ɗo tan ko hettoyade yebde meɗandi dental men majji hemba foof mi siwa dañdenti nan noon hiccanki ko mambo hemba ga hokkire e si gelle nde nden ala he ha garimi han noon jawtumi ga e si aɗa gara hokkire oɗɗe dendaji oɗo gorko kañum arno ko yiilade carte d'identité muɗum gorko biyeteɗo Moussa Ba carte d'identité o komo e waɗino déclaré walla waɗano mi waɗano déclaré wonko ko e guerile gondoni a anda kadi hoɗo majjirma e nokkuji weeli gara Jolof e ceerno Moussa Ba Jeeri TV e yaɓɓoɓe Jeeri TV foof télévision aynaɓe beltini assalamu aleykum wa rahmatullahi ikhwanil muslimin mi sallima aleykum hono Jeeri TV télévision aynaɓe mi sallimade hay minti simik Hassine mini sakin Lériyel نعم زايت هون جيت هنا تساتكي دورنا عدلوا كاردانديات أصبح نحن واقفين هنا في عن حال عندنا كاردانديات وفترنا بين الرنج فترنا رنج فيه فتران حتى والله فترنا حتى بين الرنج ما أنا ياسر من الشكل وقوف وجوعنا كرعينا والله منتي انت شو اسمك منيتو من زاين يا ليريا زايتون لوتشن كاردانديت دوت كاردانديت عقب بعد نعدلوها من معصبة احنا في الراب ليفتنا بعد عدلناها قال اللي زلنا بعد لهن نعدلوها بقى لا تعيطوا بالسامين نختار ما يعيطوا بالسامين افترنا وين اختاروا يعيطوا بالسامين افترنا بلا الوقوف مرحبا وسهلا ونحن ايضا نقول لكم مرحبا انتم مرحبا بكم الله يلا جرى ليريال بعيد ولا ما هو بعيد؟ ليريال كي صب كيلو 10 كيلو بعد 10 كيلوات 10 كيلوات والله هو الليريال هو الليريال فيها مويه ولا ما فيها مويه؟ ما في الماء ما هو خالق ماتنا راينا الماء ساتو مات الليله وفات فترنا من تصدي شارع افترنا والله